Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e alluwal men ngal ɗo gootal, ngam arde tonngande ma masɗe ma, hankadi ngannda masɗe ma nde poti. Hankadi masɗe ma majjirtaama hankadi. Alaa ko woni ɗo ka hollanooka. Ngal ɗo alluwal gootal noon, tonngan maami denndaangal ko njanngunoɗaa ko laawol gootol ɓalloo ma hankadi. Masɗe ko ɗi tan poti: portal dow, portal les, tural, kowal, sidda. No foti won ɗon? Mbiyaa joyi. Wadde portal dow ko A, portal les ko I, tural ko U, sidda e kowal anndu ko A. Ɗon gasi. Ɗiɗi dow ko an, ɗiɗi les in, to ɗiɗi dow un. Ɗon gasi. Poolle ma nani. Portal dow, ay ko A, fooɗirte ko alif, walla alif jowiiɗo, walla alif taƴƴo, tawi noon sidda walla kowal alaa yeeso muɗum. Portal les ko I, fooɗirte ko jubur yaa, walla yaanara, walla yorit. Tural ngal ɗo woni U, fooɗirte ko woow, walla woow taƴƴo. Ay ngel toɓɓel ko E, ene fooɗire jubur yaa, alif jowiiɗo, so woni hakkunde binndol. So woni sara binndol, mbaɗa yaanara, alif jowiiɗo dow muɗum. Alluwal ma nan ɗon, ɗo tan ƴettata, ekkitoɗa, hankadi kala ko masa ɗo haaɗi. Portal dow, A, portal les, I, tural, U, kowal e sidda, A. Ɗiɗi dow, an, ɗiɗi les, in, to ɗiɗi dow, un. Ɗo ko poolle, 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 poolle. Portal dow, portal les, tural, toɓɓel. Ngel toɓɓel ko masgal. Wa tawalli, agni, wa duhi, geɗe baaɗe noon. Wadde portal dow so ne fooɗa, ma yi alif, walla alif jowiiɗo, walla alif taƴƴo yeeso muɗum. Tawi noon sidda walla kowal alaa yeeso mum, pooɗa. Ɗo ne jubur yaa, yaanara, yorit, fooɗirte ko portal les. So tawi noon sidda walla kowal alaa yeeso muɗum, pooɗa. Woow, woow taƴƴo, fooɗirte ko tural ngal ɗo. Wona ni fooɗa. Ay ɗo ko A, I, U, E. Ay de, nde ko na faami ngal ɗo portal, portal dow, portal les, tural, toɓɓel. Ɗo fooɗi, ɗo fooɗi, ɗo fooɗi, ɗo fooɗi. So tawi ngal ɗo ko fooɗi ɗum, wi alif jowiiɗo, alif, alif jowiiɗo, alif taƴƴo. Ɗo so tawi ko fooɗi ɗum, jubur yaa walla yaanara, yorit. Jubur yaa noon, ko taw ko hakkunde tawɗa mo, wa jubur yaa. Sara woni wa jubur yaa, wa yorit, walla yaanara, walla yorit. So adiima hakkunde, waɗa woow, wattiniima binndol ni, anndu ko ɗo tan fooɗirte tural. Toɓɓel ngel nani, ni e ni, ni e ni. Hakkunde binndol yo waani, sara binndol yo waani. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañotoɗon njanngon ɗigga, alluwal mon nan ɗon, on ceerti e majjere masɗe fof fof so renndi ɗo haaɗi. Kala alkulal maseteengal, ko ɗo ittata ɗum masoya. Ɗum noon tonngaama ɗo, ƴetta kuɗol ma e bik ma, mbaañotoɗa, njannga, ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo ma, ɗakkoɗa sara makko. O wallu ma, o hollu ma haa njiya laawol. A ronki dañde balloowo ma, noddu en 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o caggirɗa, a saggaani ko ɗum njiɗmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiiɗo. Alluwal mon maskal nan ɗon, ni foti, ni foti, yo ɗiggu, yo faame, yo ɗiggu, yo faame. On njaaraama, musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, ko Senegal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.